assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe e sehilaɓe jangguiyankoɓe ko arde salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e ɗaɓɓude yaafuya e yaafade e wiide alhamdulillahi bil alamina. Gurti mbaɗannoma e wayno gurti men gasi en garti e jangde, en garti e jangde. Jangde noon no ko namdi ko jangguinowo e jangowo e ko rendintaɓe ko wiyete jangde ko. Heddi noon jangguino wawi tan ko jangguinde wadde onon, ay onon wiyete jangguino ko goto wiyete jangguinowo, ay jangguinowo. ɓe to mbiyete ko jangoɓe, ay ɓe keewi. Kewal ngal noon ari ko ha humta haaju, wona ha huma haaju kay mataw. So wiyama jangguinowo ko goto, so wiyama jangoɓe ko hewɓe. wadde ko heewi ko ɓuri wawde humtude haaju. kono jangguinowo one ko gandal o rokkata on. Ngal gandal noon ene heewi, sabu ko nafoore wonantuma hen. Mbawa jangude, mbawa windude, nafa hoorema, nafta hen goɗɗo. Sabu sa jangi a wawi ma jangguinde hen goɗɗo, on ne jangga hen wawa hen, wona a walli on. Taw noon hande ko fonnoore ko duɗal ndendal ngal naatiri e nder maggal janggen. Hande Allah newnani en gona e dawol maɗa, ndawa jippoɗa janga e sifa newiɗo e dewna dabɓo, mbatta windude, mbatta jangude. Ndeke noon Allah jingani en on banggue. Tawde Allah jingani en noon en jaɓata ko Allah waɗani en ko. Tawde on dañi jangguinowo, hayso laaɓade kam on mbiyata noon ko laɓɗeɗu, kanko ko anda so laɓɗeɗu. oɗon ko jangguino laabi mi anda ko jangguinami ko oɗon en ɗum. Wadde jangguinowo o are moɗon, wadde erago faade e moɗon, dendagal jangowo to mbawɗa wonde fof, funnage hirnage rewa worgo, funnage hirnage rewa worgo. Dow kam jeyaga hen, less kadi jeyaga hen, ko dow tan ɗe tan mbiya. Ndenoɗon mbaɗon ko mbawɗon neldon Orange Money walla Wave Western Union mana garam Ria, yetto waɗe kees reena golle jahoje, reena golle jahoje. Sawren jahowo ko neɗɗo monni ko joom tew ƴiƴam, ñaamowo, ñamminowo, jarowo, jarnowo, jogguiɗo haaji mum. On kadi hoto nonkoynemo renindemo hunde, on neldamo tawde o dawani yiilade ko waɗe barme makko. Onon dawɓe on keeɓi cettiyal moon, ciftoremo hen, ciftori ene gandal, ciftorema jawdi mon ndi, ndendon ndendinon, taw kon dental. So waɗi seeɗa, o waɗi seeɗa, rende waɗa hunde humtaji makko o. Ko jangde nde rendini en ɗum noon waɗa min kalani on no mbatton ha janggen. So wonki dañde non renewri min gaccat yokon haale ko yiɗɓe jangude on walla jangde nde janggen. On manki wawde jingande jangde nde, ɗum ko onon wona minen. Min mbawa ko jangguinde, onon mbawata ko wallude jangguinowo. So goto wi on jarama jokki e golle, min beltima tan kaɗɗon ɗon komi jiɗɗo jangude, komi yiɗi jangude, kaɗɗa komi jiɗɗo tan, a waɗani kadi yiɗire hebde gandal ngal, a funti hoorema. ɗum noon ka jiɗɗo jangude, sa mawɗo, sa suka, sa debbo, sa gorko, ittu mbaɗa hen. ɗum woni gonga o. A fonno tewoyde, a fonno dawol guese, a waɗani, ƴettu jawdi ma ni mbaɗa hen. Jingana jangguinowo mo, hono o dawani, o hirndaki, omo dawol mo o hirno noon. Ciftoremo, ciftoremo, ciftoremo. Nanɗon so mbaɗi ni on jettoro 0 0 221 77 906 14 81 Yaya Ly yettoto. Ko jangde noon
andi ya fuɗɗira golle ñande 18 5e mois 2024 aset inchallahu taala ɓamten jangde meɗen no wayanno. an jiɗɗo jangude pular soodoye carnet ma ɓallina. an jiɗɗo jangude limto e hijjo carnet ma ɓallina. sen gari gadden gandal totten jangon mbawon tan jinmi jangon mbawon jinmi. a majjirama yaato YouTube to binda toon ɗum ɗo. sa yiɗa YouTube to binda toon ko dental mbaɗa ni ay dental mbaɗa diine poɗa di o diine mbaɗa TV aɓa TV ay wonno ko puɗar ko VO koye puɗar waɗata waɗa ma mbaylama mbattamo français ay TV ni foti ɗum ɗo bindata ɗo tan ɗum tan bindata jiya dental ngal ya YouTube binda dental diine TV on saha so tawi jeenoɗa gasi a malama ara e maggal jahaɗo winda abonné naata ɗon piya ɗum uddito ma yi hulde nde ɗo winda tuuɗo ƴetta on woɗan addi kala ko lawni hen keɓa ɗum ɗo e ɗon. kadi jahaɗo winda vidéo uddita vidéo dendagal ko janginnoɓe ka tawonoka nanto mofti walla an majjiraɗo o jaha toon tawa ɗum toon jangga ni foti ko jangde rendini en jangen ko ballal rendini en balle ko jangde rendini en min gara min jangina ko ballal waɗɗi on to monto gadde min jiya. yo Allah wakku en noon nande e famde gollude ko wiya ko ɗum tan jino koye siftinde on eɗen ɓamta janngu inchallahu taala e sifa newiɗo heddi noon ko watte ko doge ɓeɗo janga ɓeeto janga ɓe janga oɗo ñalawma ɓe janga oɗa ñalawma. kadi mo waɗa kadi gueɗe goɗɗe janginniɗe kadi ekkoji mbawa wadde ekkoji nani kadi woɓɓe kadi jangade diine o kadi jangguini hen diine o so Allah jaaɓi inchallahu taala. yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo nder e bowal. ɗum dañi noon haalande on gandiran noon paamiron noon eɗen ndendi galle kadi e ndendi golle goto kala e men wasa ɗawde hoore mum e ndeɗo moƴƴere yahoore ko moƴƴere yahoore wiyete eɗen ndendi nde ndendinen ballen gollal ngal wawa yarude yeeso. yo hokke noon ko mbaɗɗen hen to ko Allah waɗira hen ko haalete ko nanire Allah jaɓire Allah waɗire Allah keɓen hen Allah ko Allah min garde e moɗon kadi on garde amen Allah keɓen Allah e ɗumne wala goɗɗum. jawdi ndi noon ko hen keɓeten ko keɓeten ko jawdi ndi wona sara e golle he kala ko wona Allah wonta ella kala ko wona Allah wonta ella o noon ko wiide mi wawami ala ko ella wadde hen nde woni Allah mbaɗa e dewal Allah ko Allah mi wawami ala ko ella mi ala mi wawa ko ella wadde hen nde noon ko ha sella a wadde wonde ko ha sella wasa wadde wonde ko ella. yo Allah koye famdu ko haalte ko nan ɗon sa waɗi Orange Money yettoto nani numéro o nani sa waɗi Orange Money yetto sa waɗi Wave yetto Western Union Mana garam yetto waɗen ko mbawɗa jiggana jangde nde e janguinowo. yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam.